Oumar Kana Diallo, mi salminiima. Ara, mi salmitike on. Fedde winndere noddirteende Transparency International toppitiinde laaɓal ko faati e laamu, haɓoore ngeenaari bonndi, yaltini cimtol faatingol e golle mayre. Tonnganengol cimtol ko faati e leyɗe meɗen Afrik, teeŋtini leyɗe hirnaange Afrik. Hikka, kañum kadi ɓe waɗi ɗo ɗen e leyɗe 180 woni ko ɓe waɗi ngon foolondiro. Haray ɓe yaltini e nder muuɗum woodi leyɗe 57 wi'eteeɓe ɓee ɗoo ɓe heɓii toɓɓe 50 e nder 100. Donc, ɓen ɗon no waawa wi'eede haray heɓii moyenne on. Haray e nder ɓen ɗon heɓuɓe moyenne on, enen Afrik e nder leyɗe 54 ɗen fow, ko leyɗe jowi waawi taweede nder ton. Ɗum haray ko leydi no wi'ee Seychelles, ndin ɗo woni araniri ndin e nder Afrik ɗo. Hikki ɗon haray ka wi'etee ɗon Botswana, hikki ɗon ka wi'etee ɗon Rwanda, hikki ɗon e Cap-Vert. Cap-Vert ari ɗimmo, haray e nder enen hirnaange ɗo on, ko Cap-Vert woni arano on, ko Cap-Vert ɗa woni ɗimmo. Haray jowaɓo on e nder Afrik ko ka wi'etee ɗon Île Maurice. Haray si en ƴettii leyɗe meɗen ɗen e nder hirnaangen ɗo, haray leyɗe ɓurɗe heɓude toɓɓe ɗuuɗude ɓen, haray ko leydi Côte d'Ivoire ndin e leydi Sénégal ndin. Haray no hikki ɗon leydi Ghana ndin, ɓe heɓi toɓɓe 42. Hikki ɗon leydi Mauritanie ndin, ɓe heɓi 41. Kono haray si on jipporii ɗon non non, haray no woodi wano Burkina Faso kañum kadi 38. Ardi non haa hewti leydi Lagine ndin, ɓe heɓi ɗo toɓɓe 28. Rowani ko toɓɓe 26 wonnoo ko leydi Lagine ndin heɓi. Wano Mali e Sierra Leone, Liberia, haray ɓen ɗiɗo hiɓe mari mo kala e maɓɓe toɓɓe 27. Ko ɗum holli haray so on ƴettii Côte d'Ivoire e Sénégal, kamɓe hiɓe tawaa e ɓurɓe wakkilaade heɓa toɓɓe ɗuuɗuɗe ɓeydiiɗe hikka e si ndaaraama wano no feƴƴiri non ɗii duuɓi ɗo ɓen fow. E nder aduna on fow, kañum kadi non so on ƴettii haray ko ɓuri heɓude toɓɓe ka wi'etee ɗon Danemark. Kamɓe woni duuɓi jeɗɗi ɗo, ko kamɓe toujours woni wonde arano. Hikki ɗo wi'eteeɓe Finlande ɓen, hikki ɗon wi'eteeɓe Singapour ɓen. E nder aduna on fow, kañum kadi ko sakkitii ko leydi Afrik, ko wi'etee ɗon Soudan du Sud. Mi waɗa ɗo namdal, si tawi en taskike ko holluɗon en ɗo, haray en taway fayda ka démocratie tabiti fof, haray ngeenaari bonndi hino uyti. Mbele ɗum ko no woniri? Hii, kala ka tawata haray laamuuji ɗin hino jonnireede, no tawata haray jamaa on hino faaliraa non. Si ɓe innii kamɓe ko démocratie, hara hiɓe jaɓi on démocratie. Si ɓe innii wonaa kañum kadi démocratie, kono haray ko e hoore jamaa on fow hino jaɓi e hoore ɗum non. Ɓay so on ƴettii wano wa Rwanda, en waawataa wi'ude haray ko démocratie tigi tigi woni ton. Kono jamaa on hino jaɓi ɗum ɗon, hino faamondiri e hoore ɗum ɗon. So on wi'ii wondema hiɗon faalaa laamu, on gertay ton e lanɗo on. Kono so on wi'ii kañum kadi wondema ka telen ka gollirgol jawle on memay ton gokkun, ɗum kañum kadi on yi'ay kisal laamu ngun yeeso mooɗon. Donc, ko jamaa on haldi fotti kon e leyɗe ɗen tawata wonaa woɓɓe goo arata ni kutoroo ni tun laamu jogoo ngun laamu maa tawa wi'ee haray ko démocratie, kono no anndaa élection ji ɗin ko wonaa ɗi wujjeede. Ɗum ɗon, kala ka ɗum ɗon tawata haray hino woni, ɗum ɗon hino waɗi, hino walliti, tawata haray ngeenaareeji ɗin hino ɗuyti telen ton. Jooni non ko baŋŋe honɗe ndi ngeenaari bonndi ɓuri jaalaade e nder ɗee leyɗe? E hikka ko ɓura taskeede kon, ndaaraama tawaama kaalisi buy yaltinaama e nder aduna on fii wi'ugol ye wallite tawa hara ndin nguleendi. Ko ɓe innata ko mbayliigu weeyo. Non woniri. Tawaama e nder aduna on jawle ko yaltinaa fii ɗum ɗon kon, ko ɗen ɗon jawle ɓuri ɗuuɗude e jawle ko yaltinaa fii piiji ɗin fow fewndo ɗii duuɓi sakkitori ɗoo ɗen. Kono tawaama ɗen golleeji ɗon kañum kadi yi'aaka batteeji muuɗum ka wi'aa yo waɗe ɗon ɗen. Ko ɗum woni telen ngon senngo ɗon, haray jawle buy murtinaama e nder muuɗum. Mi watta namdal sakkitingal, Oumar Kana Diallo. Si en ƴeewi ngol cimtol yaltinaangol ɗo, en taway leyɗe ka ngeenaari bonndi jaali ko leyɗe ɓurɗe e tampude fayda e nder ndu adunaaru. Mbele ngeenaari bonndi no waawi saabaade baasal haɗa ɓamtaare? Ko non woniri. On anndi kala ka tawata haray nguyka woni, anndee ka ka fenaande woni. Kala ka jatturu woni, ka ka fenaande woni. Kala ka murturu woni, ka ka fenaande woni. Nde goɗɗo hino jatta, wo o dartoray e fenaande. E kala ka fenaande woni, haray ko nokkuure nde tawata karahan ɓantal waawata ɓadorde nden nokkuure ɗon. Awa ko ɗum woni e ɗee leyɗe. Guyka kan e fenaande nden, e jattun ɗun e murtun ɗun, ɗiɗo on fow ko huunde wootere yaadunde, nde tawata haray ɗee leyɗe ɓurɗe tampude ɗoo, ko ɗum woni ko ɓe yooɓii, e ko ɓe yooɓii ɗum kon, ɗum no tawaa ko tawata haray hino ɓeydi ɓe tampinde. Oumar Kana Diallo, mi yettiima sanne, a jaaraama. Min kadi mi jarnii on.